fuɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wotete o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñay windere feñjay ɓatake bindaɗo ñande mawbare joyi jolal hitande ujunnaji 2019 ɓatake men carika e nder Afrique carika e nder rendoji men hade men natande oɗo henna ɓatake eɗen cembolina eɗen ballita cuusal e pellital yo jokku wonande ɓen yeeyoɓe taweteɓe e laamorgo leydi Gabo nde tawno ɗiɗo dumunnaji kala caggal oɗo henna maire gardiɗo wuro ngo keso toɗɗaɗo e gilari nana jogui sukaɓe mum ɓe ganduɗa koko jippi tan e booli bitikal taw kadi ganduɗa ko bitikaji ɓen ɓaleɓe woɗeɓe ngala hen nana tan ñaafo gadde ɗum son gaddani ɗum min gudda taw jomin ne jogui kayitaji mumen ha timmi ne jogui patenteji mumen ne jogui agrément mumen ene jogui carte petit commerce mumen ene jogui assurance mumen ene jogui tuyele ra mumen ene jogui hay tuyele kafar ne jogui pop ha timmi taw kadi ganduɗa e kala saaha foof a daɗata kayitaji 3 mois kayitaji 6 mois kayitaji lewru fo ne yalta haalaka kadi woɗɓe kadi yaltoɓe e woɗɓe ne mbayno leydi so tawi a calculi ko joɓata kala lewru an hoorema a anda so tawi a calculi ko joɓata kala hitande an hoore maɗa a anda ɗeɗo caɗele noon jowtima e yooro baɗɗo e nder leydi musidɓe tedduɓe ɗum no eɗen gandi ko hunde sattude no feewi oɗo saaha kam ɓe darni koyɗe lan wonande min ngala hen hande min ngala hen hanki hande noon alhamdulillah musidɓe tedduɓe ɓe moɓodiri jaydeli kala nottimama ɓe jewtidi kono kadi oɗo saaha maire o e hoori mum ɗo darni koyɗe mum ɗo ko ɗon tan darni koyɗe mum kamɓene ɗo ɓe darni koyɗe mabɓe ɗo ko ɗon tan ɓe darni koyɗe mabɓe so ɓe jaaɓi ko maire o wi ko onon kam heddiɓe cuuɗiɓe e wonɓe banggueji gande kippe barmiji mon jawon ɗaɓɓoyon ko ñamminɗon koye mon gandon kam hanti ɓe natti wawande on saabu koɓe ponno neldude on ko ɗum woni hanti koɓe ñamminta maire kame yaadi mum kala musidɓe tedduɓe eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala noon yo Allah rokkuɓe poolgu noon aadi mabɓe ko janggo inchallah ɓe mbi kamɓe kala koɓe uddoɓe gam natande hofgo juuɗe maire o noon wi kala gudduɗo kam yo andu udditta uddori lawol gotol musidɓe tedduɓe ñaguima Allah subhanahu wa taala ɓeɗo henna piile eɗe lebte gonnoɗe gila hande ken wona duuɓi 40 ha oɗo ñalawma hande ene jokki ɗum noon amin cembolini on amin mbiya ko caggal mo min goni nde tawno yonti hankadi ni dartoɗen laamuji men ɗi ko ma dartoɗen ko enen goni Afrique najo ɓiɗɗo leydi ndi ne wawi tawtude on kono koma daroɗen so tawi en daraki ɓe tawtata en wonɗo jiiɗa hande ɓiɓɓe leydi daro hoɓɓe daro wonɗo jiiɗa hoɓɓe daro ɓiɓɓe leydi daro ɗum firti hankadi ni ko yimɓe kala daro calo yaware calo haalisaji men ñaame e dow bolle puyɗe hanti hankadi ni en poti wonde e potal e peewal enen kala ken ɓiɓɓe Afrique naaɓe ɗo buuɗaliri men nde feere feeñata
enen kala jiyen ngeɗo hen nangue yontinde gonaten neɗɗo goto musidɓe tedduɓe. ɓattake men ko fate banggue carika eɗen eeri erago men faade bandiraɓe rewɓe men kala ngol wattata goo ko eeriɗen nde tawno hay goto yiɗa leñol mum heede caggal, hay goto yiɗa culture mum woni fina tawa mum heede caggal. ɗum noon alhamdulillah so en mbi hande rewɓe diaspora en keetani caggal nde tawno enen fulɓe eɗen jeeya e so en ɗannima ɓurɓe wawde naworde suddi mumen alhamdulillah. kono kadi en jiyi eɗen ŋakka ɓamtare to banggue rewɓe mbete woni koye worɓe he walla woni koye rewɓe ɓe en ngala ɓamtare to banggue rewɓe. ganden noon leñol wuro pinal kala hen gueɗal wawa ɓamtade ɗon ɗo rewɓe e sukaɓe cuɓaka tambi yoga e dosɗe ɓurde mawnude. so tawi en laari windere nde kala ɗo pinal e ñeeñal ɗo ɓuri wawde ƴellitade kala ma taw hen rewɓe ene goni yeeso. ɗum noon en eerima rewɓe diaspora tinnoɗe ndaare rewɓe wonɓe caggal mon ɓe ɗaccuɗon ɓe ɗoɓe goni ɗo, laaron ko ɗon gonnoɗon, laaron ko ɗon paatuɗon, laaron ko onon ɓesnata so moƴƴi ko nene so boni ko nene. ngol konngol mbaytu ɗum hanti hankadi ni ngol yeehi ɓiɗɗo so moƴƴi tan wiye ko nene yummum liggima ɗo woni ko jurfu mbiyata yayam liggeyna. so ɓiɗɗo boni ko nonne kadi ko nene baba ala hen. ɗum noon firti ko onon ɓesnata so tawi ɓiɗɗo mawni ko liggiɗa duuɓe kitale aɗa waɗe kanŋe aɗa waɗe comci aɗa waɗe almawaruji aɗa waɗi e goɗɗum ma yeytu fof aɗa safroya ɓiɗɗo ngam yidde wo fewta, ngam yidde wo arta e lawol peewal ha tenti so woni cimmotoɗo huɗo bonko ko walla jarowo konjam walla gujjo walla neɗɗo donkuɗo ƴellitade to banggueji kala ma wontu sehili aɗa yaha aɗa windoya aɗa jubboya aɗa ñaagoyo beele suko arta e mbadi peewal ko gollunoɗa ko pop dokkira ha laaɓa mbasa ɓiɗɗo mbasa jawdi. ɗum noon ɓayde en jiiɗum en tini ɗum mboɗo ñaagui onon rewɓe diaspora ha e rewɓe nokkuji men ngare mbaɗe fedde rewɓe taw ko fedde gonga e gonga, taw wona tan pellon cuurayi, wona tan pellon mboɗo moƴƴina holno neɗɗo moƴƴinirta lelde, taw wona pellon tan mboɗo filma taroɗam mboɗo filma leesam mboɗo filma tekkam less mboɗo hollira. ɗen pelle yo nattu wona pelle ɓamtare, wona pelle ɓamtare, woni pelle ɓamtare mboɗo ñaagui ngare mbaɗe fedde taw ko fedde rewɓe fulɓe taweteɓe e nder windere kala ɓiɗɗo pullo to woni debbo yo notto e nden fedde ko ƴellitare rewɓe ko ɓamtare rewɓe e holno debbo toppitorto ɓesgu mum gila ne famɗi wasa borjude ha mawna. hol an debbo no ndentortoɗa oɗo suka woto jalnudema e cukako o woynuma e manggo. gostodiron hen miijoji moni kala wawa rokkude goɗɗo miijo holno gorata hani ha oɗo ɓiɗɗo ha ɓiɗɗo mawna, holno mbatta ha sukaɓe gona e mbadi peewal beele kadi ɓe mbasa borjude. ɗeɗo gueɗe kala oɗon gostodira hen miijoji, oɗon ballodira hen, oɗon tamodira hen, oɗon tafodira hen. gonon neɗɗo goto gandon ko onon rewɓe ɓe goni jencude aduna o, onon goni jencude aduna o. son godani ala ko wodata, son goodi on nangodirani, on gostodirani miijoji,
on mbaɗani fedde ngam yiilade hande ɓesguji ɗi holno jimirton e mumen beele kippoɗon e mabɓe ɓe mbawa mawnude e dow mbadi peewal so ɓe mawni ɓe kulɓina ɗon ɓe goyna ɗon ay ɓe cimtinat gonɗi mon hono hande yumiraɓe hewɓe nana moɗa poɗɗe ɗerɗe ne donkiɗanade koyene Moussa ene ñalla hakkude police e galle ene ñalla hakkude sernaɓe e galle miijo ha miijo arta e hoore mum ha hangue hen saji ha watta jalde hen saji taw ko ɓesgu mum go ene ronki yo wano yiɗiri ni ɗum noon ɓayde yettima won nokko needi ustima babiraɓe jooɗaki nana dadda ko onon mbiya e galleji he ɓiɓɓe ɓe ko onon ɓatti ko onon jiyata ngare mbaɗe pelle mawɗe taw pelle ɗe kala saa aɗe mbawa ittude seteji ene jaaha ene findina rewɓe ɓe ene jangguina rewɓe ɓe ɓamtare debbo nden ka suka needi suka jokkodiral hakkude ɓiɗɗo e suka jokkodiral hakkude suka e nene ha ganduɗa hunde wawa ƴellita en wawen wonde enen kala e mbadi peewal tinnoɗe rewɓe diaspora rewɓe taweteɓe nokkuji men mboɗo ñaagui on tinnoɗe ngare mbaɗe fedde timmude kala debbo ñoolaɗo ñolton ɗum kala debbo pamɗuɗo sembe dokkon ɗum sembe kala debbo jiɗɗo gollade adda ko jogui ko ballodiron e mum ganden de wona cuɗari tan addeni o aduna wona ñantade tan addeni o aduna wona anniversaire tan addeni oɗo aduna wona golla tan ne mofta jomum ne yimene mante ene sikka yetti won nokku tawa nokku yettaki wona ɗum addi en ala yonti hanti han kadi ni perten sen dokki yeruji gonmi koye nder leydi Gabon alhamdulillah mboɗo jokkodira leydi he no fewi donkumi kay ko dañji halis ko ɗum ɗon komi dañji kono jokkodirede kam mboɗo jokkodira inchallah ɓurmi jokkodirde kadi koye rewɓe alhamdulillah tawno komi sehilaɓe mabɓe leydi ndi ndi gonmi ndi nde tawno hollum komi joom yiyande mi ala halis kono komi joom yiyande kala e mabɓe dokkumi yiyande so rewi hen ƴellittu komi conseiller ɓayde ka conseiller noon dokka conseil jiɗɗo ƴellitaɗo ƴellito wooda ko heeɓi hen waɗa ko wallinma hen jaroni yeeso koni woni aduna o hande ji sukaɓe rewɓe nanɗo henna jogui ko entreprise aji mumen ko entrepreneur aji mawɗi tawa ganduɗa hande dutti koye nder ladde mumen batti yaade ne gaddoya iñam walla ne gaddoya manioc walla ne gadda produit ji goɗɗi ene mbatta ɗumen produit ji hande ene jeeya ɗumen ñamde bebbeji ha ganduɗa hande laamu ngu e hoore mum ene waɗaniɓe junggo tigui gam yiide darde mabɓe goto mabɓe kala ɗo woni wonno fuɗɗori ha watti fewnude ñamde bebbeji taw ganduɗa wona Cérélac en umro en France walla Pays-Bas walla Londres taw ko kamɓe mbatti fewnude Cérélac en produit taw ganduɗa koye Afrique en jii ko wayno Cameroun ko sukaɓe rewɓe yaroɓe duuɓi 30 duuɓi 40 hande mbatti joga toon entreprise aji mumen ene pewnita taw ganduɗa ko hanki ko leydi ndi ñamanno ko kesɗitin ɗum mbattiɗen mbadi peewal ha woɗeɓe mbatti wadde commande ene coodane nawa holno mbaɗirten commande médicament ji mabɓe noon ɓe mbaɗirta commande produit ji men épicé ji men beele kamɓene ɓe mbawa wuurde nde tawno en gaari aduna hande kala ko hunde marsani ha marsani ñamde hande ko ɗum woni ko yillinte e nder windere nde tawno holko woni tourisme mi yaha yiyoyde komi yiyani leydam mi yaha ñamoyde komi ñamani leydam mi yiya komi yiyani leydam mi welto mi winda mi ñaama komi ñamani leydam mi itta hen mi nawara mi sakta ɗum toon wiyeni ɗum ko ñamde nokku tel ko ñamde leñol tel ko ñamde leydi tel ko ñamde ay continent tel continent o naata histoire noon ndenten enen waɗan kedden caggal saabu hande sa ƴeewi e nder leydi Gabon so mbatti wadde mburu taw hanti ko oɗo société ko sukaɓe rewɓe tokkosɓe puɗɗi ƴellide ɗum ha naati juuɗe syndicat ji mabɓe taw ko heedanɓe wone mburuji ɓiɓɓe leydi ndi gam elminde farine wattude ñamde farine mo banana kame manioc taw ganduɗa ene jilla e beele seeɗa tawni wawa wonde mburu walla beñe walla goɗɗum
tawne wawa ɗannade ha Asie, Europe, Afrique, Amérique, partout dans le monde entier taw windeten ko Madina Gabo. Kono noon Madina Gabo yalti koye nder diwan telo, soit ko diwan Ñanga walla ko Ogoye walla ko Togoye walla ko nangam. Ay ande ɗum o diwan woni toon ko ɓe ƴellita ɗum inde ɓen yalta, kala tourisme garɗo yillo ha toon ƴellita nokku o, ƴellita faggundu, ƴellita rewɓe, ƴellita sukaɓe, moni kala dañi hen fayida. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo yonti enenne nde ñembeten gueɗe moƴƴe. ɗum no onon rewɓe ɓe ko onon era hen. sen jikko wayno hande Bene, mi rokkon ɗo yeru Bene. soɗon laara hanki Bene ko leydi kemdi ko fate banggue maccugagu ha ɓurti. eɗen gandi Bene dañi way kono Dakar ni jogui demuɗe corduɗi ɗo ɓaleɓe hanki tonga jolna e laaɗe kaytina e ben peƴe nawa jeeya no comme Gorée mo Sénégal ni. en jii ko sukaɓeɓe tokkosɓe hande mbatti yaltinde comci hanki ɓen wiyetanoɓe hanki ko ɓaleɓe halfaɓe mbatti fewnude ɗum ay mbaɗi botikaji mumen ene jeeya. soɗon laara hen saaji ko wayno voyage seenuji mawɗi ɗi aɓe jillo ha toon jeeya cukalel dewel tuusel yaara hedde 20 ans 23 ans 24 ans 25 ans dañani hay 30 ans taw ko kañum ñootanta hoore mum taw ñottita ko garowol e mesalal ñoota ɗin comci ñoota kanko tubago comci ɗe o arno e laafaji ɗi e tengaɗe ɗeɗon on saaha kame paɗe ɗeɗon e nder sifa jomum jeyki waɗɗum e nder boutique mum jiya wona e nder réseaux sociaux ko wayno jeygo en ligne hanti hankadine ko pelle mawɗe société ji mawɗi yiɓɓe fina tawaji mbaɗata hen corresponda ene cooda ɗum an hande kawa sodde wutte mbase ko wutte mbase walla jase walla isbi ko jaltuɗo hande mo teɗontoɗa ɗum hanki ɓe to hen woɗeɓe natɓe nder internet jiyata to Benin walla Togo walla Ghana walla Nigéria ene cooda ɗum taw ganduɗa hen paɗel gotel guel ɓe ñemtini guila des années 1700 ha yetti oɗo saha mo gonɗen an ko coɗɗa hande bima walla jasiniére ma 200 000 francs CFA kanko so ɗum 300 000 francs CFA. firti musidɓe tedduɓe wonko Allah rokki en kono tinnoɗen woten muɓɓidde guite tawa tardi. ɗum noon eragam faaje rewɓe riral rewɓe wonɓe to menna wonɓe nder laddeeli ene ndemane mbaɗa pop tinnoɗen toppitoɗen produit ji men ɗi ganden en mbawa dañde ko ɓuuri ɗiɗo henno produit ji ko produit ji baɗɗi important no feewi. so foire waɗi walla so tawi ñalɗi pinal waɗi walla so tawi woni heɓama won nokku ma wattu soodede woɗɗoya saabu hande so tourisme ari to men hay ñiiri buna ñamata yiyata ko kuɓeji joɗɗe e yiyata ko yimɓe ne jara galas yiyata ko eɗen mbayli gurdam elle en ngala ɗum waɗi to men toon hokkini yoori ha ganduɗa en keɓata tourisme. min wonɗo jahalmi nder leydi ndiɗo ndi gonmi e nokkuji e wonɗo garata joɗoɗa koye bang pourtant jomumen wona manqueɗe jogade ala ko yidde fodde tourisme aroɓe yillade. so jomum ari tawɗon joom wuuro ngo tawɗon sukaɓeɓe anduɓe ladde humpitiɓe nokku o ɓen jaaha gandinma nokku o ɗaccaɗon ko gadduɗa ko tottaɓe aɓen ɗon gudditi gueɗe mabɓe kala aɓe jogui galleji mabɓe garɗuɗi joɗɗi e nder lamorɗe mabɓe kono nokkuji mabɓe ɗi ɓe ɗacci ɗum traditionnellement woni fina tawa ɓe cali ɗin ganni majja ɓe cali ɗin ganni majja ganden ganni hanki ko patrimoine baɗɗo fayida nden ɗon guila majjude sen jii rowane UNESCO yaltini ken wona million ngaji sappo gam mahatade tour de Askia Mohammed mo gawo holko saabi ɗum guila majjude. enen hande e nder rendoji fulɓe en ngala hande patrimoine en ngala huɓere hande wiyane nde ko guila 1700 hande nde boni en guitti en batti ɗon terrage en batti ɗon goɗɗum en momti komin ha laaɓi wadde hande gonɗen koye karawal ɓolal holno boɗejo arata ha mbiyen ɗum ko patrimoine amen ɗum ɗo ko mami amen ɗum ko ɗum e ɗum beele dañen tourisme en mbatta arde wona ngaalu mbatten dañje ɗum waɗi hay ministre kalfinaɗo ko fate banggue ñeñal kam yillotawa kayito men. onon fulɓe ɓe on meeɗi yiide jagorɗo kalfinaɗo ñeñal pinal e nokkuji men on meeɗi yiidemo e nokkuji men par ce que en teddinani ñeñal pinal men wonti koye nooso mbaɗet hen ko wutteji polmatuji wutteji cuubaɗi mbiyata ɗum koye pinal men jeeya hol enen hol wutti cuubaɗo mbiyata ken suubannoɓe ken gobannoɓe walla ala
en gona gobannoɓe gobanno ko hoddi men won comci ɗi ganduno ɗen won paɗe ɗe ganduno ɗen won ñarungal ngal jogino ɗen gaynako men gawowo men ay cañowo men ɗattowo men bañowo men o ɓe pop hanti won ñantulɗe ɗe jogino won ñarule ɗe ɓe jogino to ɗe goni sen mbaɗi pinal ñalɗi pinal en jiyataɗen ñarule so tawi en dañi hay soko tourisme goto teɓɓitiɗo e men en ngalaɗen ñarule hay mbiruji hanki daalaji en majjini en ngalaɗen ñarule hande ndeke firti eɗena maaya par petit feu jeygue seeɗa nana wara en nde tawno leñol so natti jogade culture e pinal fina taw maayat ɗum waɗi hande pullo mo jiiɗa kala nana faggo pinal bamarankoɓe pullo mo jiiɗa kala nana faggo pinal safalɓe pullo mo jiiɗa kala nana faggo pinal serraɓe pullo mo jiiɗa kala nana faggo pinal joolaji pullo mo jiiɗa kala nana faggo pinal jaaguji pullo mo jiiɗa nana faggo pinal jolfuye pullo mo jiiɗa kala nana faggo pinal woɗeɓe tubakoɓe taw ganduɗa ko joguiɗen waɗi important ko holɗum mi hokkon ɗo yeeru ko wayno joni sa ari Maroc ko wayno Rabat walla Casa ne jogui place uji ɗi ganduɗa ala ko woni ɗon spécial so wona ñamde taw ko ñamde sewnde ɓe juɗat ɓe cahat ɓe koññat ɓe lirat ɓe jornat ɓe mbaɗat ni goto fof ne jogui ko waɗata pourtant wona ñamde ittanma Sénégal wona ñamde ittanma France wona ɗum ittanma Amérique non ko ene fooɗa guite yimɓe faade leydi soɓe gari jammowo foof ñamaɗa taw ganduɗa pijaɗa naggaɗa hen boddi naggaɗa mbarodi naggaɗa yaare mbaddoɗa hen gueloba ay ñañaɗa ñañoru liitaɗa liital gamaɗa jirɗa pap ko ha fooɗa tourisme en so fooɗi tourisme ƴellita ngal ɗemgal ƴellita ndin leydi ƴellita on culture on garɗo yillade so hooti o winda deftere o winda hen deftere nden deftere o haalata ko nokku o haalata ko pinal ngal o haalata ko iwdi pinal ngal woni ngol leñol naate histoire tappama naate internet wonta yaltu sukaɓe ariyoɓe jangga jokka taw majjata enen to gonɗen hen hande eɗen joguino pop firti tan ko alay saago musidɓe tedduɓe tinnoɗen no moƴƴi sen garti e ɓamtare debbo ha joni de tawno en mbawide ɓamtare debbo tan kalani pinal fo ɓe garta e pinal he giwene jonde giwene ñantade giwen yo suudam ndu yoot yo wal leeceje ɓutte giwen hen garte ñihle haqillaji ɗi ha tenti on rewɓe diaspora balle rewɓe rural ɓe son balliɓe koɓe ndemata koɓe dañata ko hen ɓe mbawata fewnude kene woɗɗoya hande so tawi en daari hande ko wayno leydi Sénégal hokkon ɗo yeeru son gari ko wayno Marsa Salem won robboji hande ɗannotoɗe windere nde ko rewɓe ñootata ɗum ko rewɓe pewnata won darabuji hande ne ngoodi ko rewɓe pewnata won hande produit ji goɗɗi ne ngoodi ko rewɓe pewnata won ñamateje hande goɗɗe ne ngoodi ko wayno lacciri pewnadi waɗa e saseji bonata fewna ha feewi oɗon gandi kalami ko wone produit ji goɗɗi hande Sénégal sa yi ko wayno Casamance ko wayno hande jus uji battaɗi ko wayno mangue gargamboseji pewnaɗi e buy woni ɓohe pewnaɗe yorna watta e mbusuji kenkeli ba battaɗo hande condi warga battaɗo condi kala gueɗe hande pewnaɗe ko wayno hanti fala ƴelen ko wayno ɗo ko en fewnti ha fewi ne watti ɗannade e nder windere nde kala ha ganduɗa watti yeyde boutique aji mawɗi taw ganduɗa suuɓi ɗum ko Volda kono ko rewɓe goni less ene pewni ɗum taw ganduɗa winda hen ko ɗemgal mabɓe firti ko wonti culture mabɓe enen ne hanki eɗen pewna kode ñebbe oɗon gandi kode ñebbe ne wawi joɗade yontere ne wawi joɗade jonte ɗiɗi o wawi joɗade lewru taw bonani pourquoi en mbawa hanti yurnitade kode ñebbe ene wawi wontude sipsi kode ñebbe ene wawi wontude sodorde oɗo debbo rural so ɓamtama walla so ɓamtima hen ma wonan fartaŋe diwan men kode ñebbe ko hunde naturel rendinade fewna waɗano comme tamande fayodinde ene wawi wontude morlon tokoson taw wonta sipsi ne woɗɗoya eɗen joguino munko bawɗo wontude sipsi bawɗo fewnude wonta potuji watta yeyede e mbadi peewal taw kala meɗɗo hen wiye ɗum iwi koye fleuve walla iwi koye fulɓe walla iwi koye ɗemgal tel
walla iwi koye leñol tel taw ganduɗa ne wawi ƴellidde faggudu men ne wawi ƴellude diwan men ene wawi yaade ha foire ene wawi yaade ha foruji international ko wayno salon agriculture ko wayno salon agriculture mbaɗo France walla mbaɗo Allemagne walla mbaɗo Chine walla mbaɗo États-Unis d'Amérique walla mbaɗo Londres taw debbo pullo on wawi nawde toon oɗo produit o waɗa exprimé o haala e ɗemgal makko o haala e ɗemɗe goɗɗe ande yalti koye fleuve il faut jettoɗen ɗon ɗum noon yettotako ɗon tan fulɓe gaare nden ten mbaɗen ala ko alay saago yarlite waɗe rewɓe ha tenti o noon so tawi en ƴeewi hanki eɗen mbaɗa kodde ɓaydi en kaali kodde jaaɗen ha mbiɗen so liingu yari kodde yo yettu Allah yetta lawƴude kore ɗe e maayo ndeke enen ne kodde ɗe woto ɗe gontan jimol eɗen jogui kodde ha mbayno leydi Baba Mal haali hen yimoɓe kaali hen kodde eɗen mbawi wadde ɗum hande no comme saseji payodindi taw wona produit bonowo ko jornaɗo pewnowo no wawi wonde congélateur no wawi wonde frigo taw ne uuri taw ko kodde ndemiri uurɗe taw ganduɗa ko ndemiri butali mum taw ganduɗa ko urlaɗi kodde ɗen no mbayi uurde ni so ɓattima hinere ma taw ne woɗɗoya ene wawi yaade ha Chine ne wawi yaade ha Japon ne wawi yaade ha Inde ne wawi yaade ha États-Unis d'Amérique ne wawi yaade ha France ƴellita debbo ƴellita faggudu debbo taw ɓiiko ne ɓatti ene ñambane laara o iwa e jonde ko alay sago ganden eɗen jogui kene ƴelliten honon rewɓe woɗɓe ƴellitorto e nder pine mumen hande ko wayno hande rewɓe Mali no ƴellitori e nder filet de bord de karité en jii ko rewɓe ko fedde rewɓe féminine ƴelliti hande filet bord de karité ha ganduɗa foire international mo Dakar so tawi waɗi ko rewɓe ɓolɓe garata gadda nebam karité gadda karité defaɗo gadda karité kecco gadda goro gadda pop koɓe ndemata en jii hande mango mo leydi Mali kam ñamete nder leydi Gabon wonɗo garata hande magasin uji mawɗi mbiyata jiɗɗa ko mango remete ko e nder leydi Mali ko wayno Sikasso par ce que kon mangu ɓuuri welde windere nde ko noon Amérique ko noon France ko noon ndeke fiile mango o ene watte mango jorɗo ɓe pewna ɗum mbaɗa ɗum cire taw ngala cire ɗe wangiyankoɓe hanke hade Mali bonde ene garanano ɗum en jiyande ko wayno leydi Mali e ko wayno Mauritanie Singiti wuuro hande fina tawa wonɗo rewɓe kenna hande e sañje woni gueɗe canci ko wayno rewɓe Touareg hayti rewɓe Safalɓe kañumen caññata wone cilmbi ñantorɗi ko kañumen goni e ɓuɓele caɗele ene caña ko cañata ko so tourisme en gari ɗum codata nawa sonnate galleji mabɓe mawontaɓe liggi ɗum toon kamɓe ɓen tourisme en firti ko ƴellitaɓe tawɓe tampani ta an debbo o aɗa wone galleji mabɓe aɗa fittanaɓe aɗa defanaɓe aɗa ƴoganaɓe aɗa wuppanaɓe lewru fa ɓe jomma ndeke firti musidɓe tedduɓe no en jarani enen worɓe ni ko noon rewɓe men ƴellitoraki eɗen jogui vraiment gueɗe bawɗe ƴellidde en eɗen jogui fatata mo ganduɗa ne waɗo condi mo waɗo condi mo waɗo karaw omo waɗo cakiri omo waɗo lacciri omo waɗo pop teno ko nafoore ɓolde eɗen mbawi waddema ko sibsiji baɗɗi fayida taw ganduɗa ne wawa ƴellidde en buuɗi gawri hanki eɗen jogui buuɗi gawri e kala sifa eɗen jogui mbaƴƴungu makka mbaƴƴungu gawri suuna mbaƴƴungu gawri feela jogui mongo taw ganduɗa pop ko enen pewnanta ɗum koye men tawana manque mongo eɗen jogui ɗum ko enen pewna ɗum koye men firti ko so en belama eɗen mbawi ƴellitade e mbaadi ndi ganduɗa taw en paalaka ko arata e men hanti hankadi ne gonen tufde ƴoguetede gonen tufde yeɓetede gonen tufde yaratede gonen tufde wuppetede taw hanti hankadi kalɗo jaaɗen ko produit men yeehi winda hen ko fleuve winda hen ko maayo winda hen ko mbaƴƴungo winda hen ko kote ñebbe winda hen ko ɗum ɗo henna eɗen jogui ɗum ha timmi buuɗu gawri no woodi taw ko danew tal fewne ha fewa yorne yimɓe ƴellito hen musidɓe tedduɓe mi arta e mon joni so gueno hoddiri so buuɗalirmede feeri feeñe windere feeñje ɓatake bindaɗo carika en jiiɗino jokkude koɗo hen nakkaɗen ha saha goɗɗo so gueno haaji musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena